ceerno Seydou mo paatigal o noddi wonde min hirde heen o wiyamande ko mbatta ko aɗa waawi ɗum te so tawi yalti wiyoɓe mbimi kala ma belto heen en teddinen ceerno Samba Gagnal Abdoul Hammed Sadji Moussa ene makko gonde hirde nde noon ceerno Mamadou Ibrahima Tam Abdoul cheikh ma haɓama haaji kewɗi hol wolde makko ɓurde muusi nde ganduɗa sayko ma finni hayɗo foti o finni no waɗi Abou Diop aɗa andi kaɓateɗo kam ɓe haɓa fo no finno kono ɗeɓi foole ɗe yiɗa ɗon ɓe neɗɗo ɗeɓi foole ɗon no finna ɗon no feewi no waɗi hen wolde makko ne wiyete kuulum e Mali walla Guinée ke Mali kuulum ñaɗen say kumar finni wayteela Mali ñaɗen say kumar finni ko finnanimo kuulum mi haalan mana wayi say kumar gadi kuulum nanala o nanama wawlite leydi he ndeka laaɓe ɓe mbaɗi kamen ne feere mumen dentina doole mumen wiyete ko dentan renete yimɓe denti ren ɓiɗen doole keewi laaɓe naya ɓe hen gooto wiyete ko Yamfele Kema goɗɗo wiyete ko Jumani Yamfele goɗɗo wiyete ko Gueladio Deysi goɗɗo wiyete ko Modi Siré Dissa goto e mabɓe fof addi ujunnaji 12 innama ate ujunnaji 12 innama ate goto fof drapeau mum ko ɗum rondi kamɓe naye ɓe joni aɗa andi hawrata joni ko ujunnaji 4 innama ate ujunnaji 9 ɗum ɗo valorisé Kumar Yamfele Kema Jumani Yamfele Gueladio Deysi Modi Siré Dissa ɓe pali Sey Kumar kuuɗum ɓe dentini doole maaya nan hakkude maɓɓe eɓen toyno kono Sey Kumar koɓe parɓe ɓe mbi Sey Kumar yawno tacca ngara an naɗɗo leydi amen aɗa tooña amen emin ndew Allah bo min gandaɗo heedi an biɗo ko taniraɓe amen mbaɗno fof ko fenade mbiɗa min patma an jirbinɗe leyɗele amen an keɗɗe laamanteji amen an bonnuɗo fayidaji amen naata leydi amen komin mbaɗi fof mbiya wona gonga ko wabiraɓe amen mbaɗno fof mbiya ko fenade yomin ndew Allah bo min ganda min meeɗama yiide min jatata makko hay hunde min sohlaji toon ara an min fadata gonde doole ñande hen Sey Kumar noon ala yimɓe foɗɓe noon te joni ɓeɗo fof ko fewtiɓe padima godude Allah heewi doole kore wallahi no woni o yoɗama dali jeliya ayi woni kucciɓe ma hono joom jaayi gote jaaƴe o yanma ɓe guddu wallahi no on wima taal o wi darde yesam ɗo hoɗama ɗile beela on ne ko ceelawnade ɓeɗo tokoraɓe ɗiɗi nodda garemi haalana moon fecce konu ngu son fecci konu ngu duttoɗon caggal son gari nokku nan toon wiyete ko juuɗe jagam dappe maayo goɗo juuɗe toon taki mbaɗo mbaɗi sirro te neɗɗo ne hoɗo toon anda ɗum son nawi hunde e konu ngu on ndewi juuɗe jagam dappe heddiɓe yo gonɗo e dande ma hefere ɓene coyno men sikka ɗo gonɗen ɓe to tartiyo so ɓe tartima
njoka heferɓe e maayo no coyno men gaɗa maayo ɓe to iwraɓe dow njokaɓe e maayo ngo andi oɗo balal ene feewi ɓe tartoyi heddiɓe nan ɗiɓe dimaɗi heddiɓe nan ɗum tono mbaɗa musiiɗo heferɓe nan ɓeydo tikkude gaɗe ko oɗon min fadata finani matani ndekete yo kono julɓe iwri heferɓe caggal jayi dilli Abou Diop ñande hedde no wuɗi no feewi jayɗi dilli silimaji jalti petelaji pelli ha conde kuri gasi jiya joni aɗa fellanno condi ma e kuri ma gasi mbatta fetel ma sawdu aɗa wurbo tan aɗa lappa sa wuuɓima ganduɗa joye timoye ma akal ha jomum lende nden leggal da ɗum itte sanko warno soyno allahu ndeysan ko tattino kono fotirno Abou Diop ɓe itiɓe yaata hay goto fiɗɗa nofuru to koko maayi heddiɓe dañani boom hay haɓede haqqe no mbawi hewde Cheikh Oumar ko an min fadata so ɗi yamani finnata ɗon noon Cheikh Oumar so waɗino deeƴi tan o heɗoto sawtowol nelaɗo Allah tan hay tukke nofuru makko ne haalnabo wimo woto hul aɗa wonde ballal Allah aɗa wonde defaram e defare Cheikh Tidiane Oumar wimi hulani sabu mbeɗa andi mbeɗa wawi biɗitiɗe o wi yimɓeɓe joni noon kanko Cheikh Oumar o yeeƴi yimɓeɓe oni hol pellital moon ɓen mbi seedital pellital amen ustaki ayɗe jiita min ɗo ko maayi ko min ji o e banggue min mbi bonko ɓen malama min gadi ko woto min gonde jihad o ha gasa tawa ala men maaɗi hen min ganda wattana men addani min ga minen wuurde addani min ɗo faggade addani min ɗo resde te paama ko boni fof bonanta kefere saabu somin mbaɗi kefere natat jaygol so kefere a wari amen min male min natal janna ko boni fof bonanta tanka kefere Oumar wi joni noon nane ko feere wonno hanti kanko pellital woni ɗo jinmi ko janon e maayo ngo ndon ɗon petiraji kuccone heferɓe ɓe cikkitaji e waɗi ɗo puccitari yi jooki heferɓe mbarama ha laaɓi sa wiyama ya rondo fetel ma lumboɗa kuccaji foɗɗe ni hewde est ce que ɗum no fewti ar sikkuno Abou Diop sen tawa men mbaɗ noon ala mbata attention ala men miijete ma miijo en mbi ha jiitene koye men de kono koppo subaka koppo ngu e maaro nange hoore koddi talbade ndeysaan yimma telbar kay i jaltaɓe weɓade a weɓade yimɓe mi Cheikh Oumar min fenniti ɗum saabu minen mbiyen min gandi rondade lumbo ɗiɗi fuutankoɓe goni ɗo goto fof ko famdi kala ko waɗi meeɗi rondade wutti mum ene fawi sarte lohoye guesa bamum wallahi no woɗi hande noon ko loore hefereɓe ɗum fullo ba Cheikh Oumar goto fof rondi fetel mum koɗa ɓe pawe maayo ngo ɓe tuggi e nokkude peeri heferɓe jaɗi ha goram saɗa muji jaggi ɗi waɗɗinoɓe dimaji poolama mbiyono ɗum ɓoɗon gara onon kam hono mbaɗanten ɓe ɓe mbiɓe ko arjigi ɗiɗi men ɗiɗi men dañi arjigi goppen haɓe keɓa hakkude maayo pellen ɗon yimɓe nan lumbo nan gara ha keɓe hakkude maayo maara ko deyto o subaka Abou Diop ɓeɗo ɓe ko combat ɓe tiime maayo ngo ƴeewa laaɓɓe nayi ɓe mbimami ɓe yamsaleke ma jumali yamfale guelaji de si modi siré 10 ans goto fof no ardi ujunnaji 12 kamɓe fof ɓe kufri maayo ngo honkoɓe pellata lumbotoɓe wonɓe hakkude maayo wallahi nden jayɗi ɗi ndilli sonni ɗi sabana wawi hewde maayi niɓɓi ɗi ɗi natti yiide lumbotoɓe hanti kay maayi niɓɓi ɗi kunus ɓe mbaɗi jeygal dartini e jayɗi ɗi fiyarɗe ɗe dartina hendu wone nawde cuurki ɓe jii lumbotoɓe jeketa e goto fiɗaka kawi sadial mbi jam ɗum no wawi wonde ɗin enen de nane nde kaɓeteɗen nde ko pellumɗen fof en gopani eɗen tiimeɓe no lumbo toɓɓata koɗo welma pellen hay goto ma yaji mbatteɗo wonno jayɗi ɗi kadi dilli
nder jaydi dilli kadi ha maayi libbi ɗi ɗi goppi kadi hulti ndekati kadi ala piɗaɗo joni hawni mbatteɗo wonno ɗo woni tatabol nde ɓe mbattiɗo wonno maayi nibbi ɗi ndekete yo won hen koye ɗumen mbatti tuggade e leydi ñatti ɗum mbade fuɗɗima nan ƴeego bange moɓe keejo e yo ndootima petalaji isinaɗi matani ɓuri sore nder mabɓe kono noon hara gue koɓe bongue ƴeew tubbude on mbeeta soppi tan yuwi tan jewa mbeeto ha nangue hoore soppi tan yuwi tan hawre ladial tan nangue hoore ha banggal tisi baara soppi tan yuwi tan i abujo ɗum weli rentade jonde ɓen desi ni golle ɗe mbayi salli fana yonti ɗum mbiten tisi baara Allah hoddiri ɗon noon tam harusine aɗa yette Cheikh Oumar ene addi leetar Amadou Moukhtar Disdani eyo ni de tara war ko Abdul Jammo jengi ko de ñaayi ɗo e Ndiayel bandiraɓe beltima no feewi yimɓe ko ñalleɓe tampude ko jammo haaji en kono goto fof nana jooɗi ina netani mo sababu muɗum waɗina haale hono Cheikh Oumar Fouti kay haala ɗum ko Abdoul Ata Gawlo min cakkitoto ko ɓiɓɓe sohnaɓe yarnoɓe Cheikh Oumar ɓe hewɓe ne limana ngakkina ɓe lima ganda gura ɗe ɓe lima ganda askoji ɗi uddirten ngol ɗo lefol ko Abdoul Ata Allah ne hokkuma gandal ɗo humpiti limtanamin yarnoɓe Cheikh Oumar ɓe bilden ɗo jamma o mi rutta bandiraɓe jaynaɓe teddugal saabu golle tidde ɗeɓe golli ɗeɓe ceerane gollade guila nanduɗo minen lappalal ngol oɗo Saliou Bey minen gardi gandaɗo Zal Bey won technicien o wattinande pulaar joni technicien international mbaɗaɗo reconni tous les pays mamin jiyama ñaɓul soɓul sohorul yeesul a ñaɗul kanko woni oɗo kanko woni o kalɗo min gummi jamma ñalawma omo jaɓa yaade amen amin gardi e biyeteɗo Pape niyete Salna Dia tigre se Kandal Abdoulaye Pape kam sa nani neɗɗo wiyama Pape tan ko inniraɗo tanum gama wima Papa inniraɗo tanum kam andi on kam wona sere wuuro wallahi no wodi haala Allah e dow gogo ko ɓi Babel Sall e Penda Sall tigre ɗo jeeya ni tigge golle mbayi gonde biyeteɗo Moussa Niass jeeya ko ɗo walla bele ndeni walla mbiya wendi mali booli ɗo goram ɓeeɗo ko lappole Moussa inniraɗo annabi Moussa on noon mami haalani aɓe kefere foolat saabu Moussa folno Firawna haalande to gogo e biyeteɗo Alpha goram jeeya ko Fouta Jalon ko kanko jogi oto ay Alpha noon sanani wiya Alpha firti ko alfamu jannguɗo faami ko jannguno ɓen piɗete lefol ngol wiye alfamu famɗa ko jannguno ɓe ngude alfamu aɗa ndi enen janngude nde ɓuraɗo min go pirmi ko ɓuura Allah an noon ɓe nananno aɗa ko he ko noon golle mbay no hawi en wadde en gona Mamadou Hamdine Ali Sy ala en gona Ceerno Malick Ndiaye ala en gona en gon tawi Abou Diop wonko kalɗa ɗo ko ɗum hunde mawde Ceerno Saydou Nour Cheikh Oumar Sall o wi Abdoul Ata Baydi Bas Masaba Amadou Diop kalɗo mbaɗɗon hirde Doudou Sarr woto ummoɗe hirde nde on kaalani idinoɓe yaadude Cheikh Oumar sabu ko yurmede Allah woni e mabɓe koɓe kaala fof goto fof yo wonate miijade ko yiɗi e nder jonde nde so ille mabɓe ne kaale sabu yurmede Allah ne tello ɗon Allahu akbar goto fof miijo ko yiɗi e ɓerde mum taw koko rewi Allah jokki en ɗam wona wiide barke ɓeeɗo haalaɓe yo Allah rokku men sagoji men amin rokka Mamadou Fall ni en so goni to Amadou Souleymane dendagal dawoɓe anniɓe ɓe e wonɓe Dakaru e wonɓe ganduɗa Mauritanie e wonɓe Espagne kala juuɗe mbawi wonde yo Allah rokku men sagoji men ngam jimmi rasul jargue ma leydi Faris ndeysan jaatigueɓe leydi Faris yimɓe bangu fayde mbaɗa ɗon gogo noon dañi goko heɗade eɓe jogo yeeso o kongol fanta e mabɓe ɗon ha Belgique aɗa andi leydi Français
so ɓiɗɗo fuutanko woni France no foti farnade no foti weltade so tawi tuuba koɓe duttiyadi saabu sonna wona no ganduɗa ɓiɓɓe fuutankoɓe aɗa yanana tawanno ko almanan laabi France ɗon no woodi so yeehi ha takkosan yoni alma naati pari wi fonkten darafo heddumi darafo fonkotaka takkosan ɓen pooɗi ha wiyata ndekete yono wiyatata hunde firtima aɗa andi so firti ɗum ɗo goo duwaw sernaɓe men ɗiɗi ɓe ko jamaragal sagataɓe leydi men wallahi no woodi ɗum noon so neɗɗo tatti ari France so tubaka yooɓi ñamade walla joom no foti accede welto wonano enen kannoɓe joɓata leppo hande ko alma wallahi no woodi Abou Diop ndeysan wiiteɗo monsieur Alassane Fall nokku wiiteɗo Roubé gandiraɗo Kibbel Fall e sehil makko no wiye Alpha Ba en teddiniriɓe jammo mbeji ganno Samba Mayra Mola Barogo wiiteɗo ndeysan hamdingal no mbiyamba Amadou Dia dendagal ɓe o wondata toon wiiteɓe ganduɗa Amadou An en wiiteɓe Oumar Niang en wiiteɓe ndeysan Alpha Sall en wiiteɓe Ndiaye Siré en waaɓe noon e waaɓe noon kala wonɓe toon en calminiɓe en ndende mabɓe weltare oɗo jamma seeɗa tubal leydi France no fotiri dendagal dawoɓe nder leydi he e jahowo weekend nokku biteɗo Anversa taw so are yaade yaltirde leydi fara koye wiite Lille kamɓe fof enen bettiraɓe ndesan oɗo jamma sa rewi Lille a naati Belgique Allah addima haɗa wiite Bruxelles kuccitaɗo ne gorko biteɗo Keysi Bousso kanke dendagal sehilaɓe makko o wi Abdoulaye ta mbiminama o wi caggal yimɓe dokkanno ko dimaɗi min ko dimaɗi ɗi dokkatmi aɗa andi motoraji oto calculake doole dimaɗi ya 11 sogo wona so dimaɗi ɗi kaala ɗon doole pucci 11 nden ko ndimago rokkatero kanko o rendina lawol gotol o rokka pucci 11 o waɗanima ɗum o waɗani kam ɗum o waɗani ɗum hono menen ɗum noon kanke dendagal woɓe to enen beltinaɓe kala tamowo toon e hoddu gonɗo e leydi ndi toon to France e tamoɓe e mbaggu e darowo toon e baɗoɓe théâtre e tawoɓe isinaji kalɗo mbawɗa wonde e toppitiɓe ganduɗa no goni jaati gueɓe islamiyankoɓe naatoɓe toon e danniɗo no daara ko dañi kala gontoon beltini ɗumen e oɗo jamma kaalaɗo jamma Cheikh Oumar Fouti Cheikh Oumar noon wonko wadda ɗo noddata nde jihaaɗi ko nelaɗo Allah wi Cheikh Oumar nden omo woni leydi Nigéria nelaɗo Allah feeñinimo Cheikh Oumar to ka ummima ɗo e Sokoto a hooti Fuuta fuɗɗade jihaaɗi caggal a ardiri ganduɗa dendagal yamiroɗo umminde Cheikh Tidiane halifaɓe Cheikh Tidiane hen jeeɗa a heɓi ɗum Madinatu Munawwara arti ha ɗo e Sokoto aɗa jogori yawtude ha Fuuta Tooro kada fuɗɗo jihaade o fuɗɗorta jihaade o ko worɓe 9 kono noon koko tannete nde gonta ko ɓiɓɓe laawol 9 ɓiɓɓe laawol ɓe gonata ƴeewo on waktu ɗum wawi dañe tan ko Fuuta men fuɗɗoɓe jihaade o yaadoɓe Cheikh Oumar kamɓe fof ɓiɓɓe laawol ɓe gonata 9 ɓiɓɓe laawol bisimillah Oumar wiyomi hoto fiiɗa men o kay Fuuta dañi ɗo woni ndiyen o arti o naati Halwara kene woni ñalawma alarba kanko Cheikh Oumar Foutiyu Halwar dilli ha yo jobba adama yummakko wi taba ko jobbo ɓe mbi ha yo Oumar bun Saïd ɓe belti Halwar dilli ndo jaɓɓande oɗo subaka alarba ndeysan
ene wele halwara ndeen hitaande Cheikh Oumar Foutiyou Allah tottimo omo yaara e duuɓi 50 e duuɓi tati 50 tati duuɓi 50 e duuɓi tati Cheikh Oumar ko nottiri jihaadi ƴeewa ummide noon gila ene jibinaano arte waɗi yaagal andi ka oɗo heñaaki yii hunde fof kono fade ha dañi 50 e duuɓi tati ɗo noddi jihaadi letruji mbinda letruji mbinda ɗe ndeysan sa jawanda haalama wittomi ko Harouna Samba Daɗi ndeysan badana Harouna Samba Daɗi de jiidani noon e gorko ceɗɗo biyeteɗo Harouna Samba Daɗi ƴeew togoragal no wayi ndeysan gorko ceɗɗo